Je t'ai choisi pour la vie, yeah. Je vais jamais t'oublier. Ne faut pas t'en aller. Suis ton bien-aimé. Tu es toute belle, tu sais. Demande à mon staff Dramé. Tes baisers me manquent beaucoup. J'avoue, je t'ai vraiment aimé. Ton amour m'a rendu fou. Koto Dramé ko seede. Koto Bowal ko seede. Zainabu ko seede. Riddim. Mon amour pour toi, Djiou, que ça finira jamais. On t'aime pour la vie, Bari Blasta Dramé. Mon amour pour toi, Djiou, que ça finira jamais. On t'aime pour la vie, Bari Black Koto Dramé. Konngol no satti mo ɓe no faala. Woɓɓe kay no ɗaɓɓi no ronki heɓude. Woɓɓe kay no ɗaɓɓi yano haala. E Bari Black kadi lanndo ɓe annda. Imo ɗaɓɓa kadi jaaɓe o walla. Ɓay tigiɗo an on min ko Allah. Ko ɗum waɗi ka mi yari wolan haala. Fils Staff Dramé miɗo haala. Ɓay ɗi tawi kadi ja hiɓe annda. Ey siɗa yiɗi kadi min mi wacca. Ma siɗa añi kadi singa seeka. Ɓay ɗi Bari Black Staff Dramé ɓe annda. Riddim. Mon amour pour toi, Djiou, que ça finira jamais. On t'aime pour la vie, Bari Black Staff Dramé. Mon amour pour toi, Djiou, que ça finira jamais. On t'aime pour la vie, Bari Black Koto Dramé. Hey, siɗa yiɗi lan, singa, minuma ko ya halana. Kadi kal ko watta mi ya yetola. Kadi siɗa yaade min ni naɓora. Hey, siɗa arde kadi adora. Iwdi Bari Black in teddina. Hey, iwdi fami buge teddina. Hey, ɓayti Staff Dramé teddina. Kadi waɗa panuma. Hande kay men hawde tinno hima kadi welto. E siɗa yiɗi men a towna jungo mango. E hima wacca ko ɗum no kay men suusi. E Staff Dramé men yimi kay no woti. Ko ɓayti tawi kadi mini miɗo yiɗi on. E Bari Black kadi himi kadi wacci on. E musique kan on mi wujja mi goto. E mi windu mi jangi bisi. Mon amour pour toi, Djiou, que ça finira jamais. On t'aime pour la vie, Bari Black Staff Dramé. Mon amour pour toi, Djiou. Hulɓini ha, parce que yo Allah dandu a mayde. A faami? Parce que mayde no Ɓiɗɗo julɗo anndi yo miijo ko moƴƴi ko. Faami. Explique nan tigi, tigi, tigi. ɓikkun Ebola. Haa jooni a gayna luppude ɗi conci. Ɓuyintino ɗo. Wuppuɗi. A wuppay bisa faala hannde a maaya ɗo. Wuppuɗi heña noon. Wuppuɗi tawi leɗɗe ɗo haa siññino ɗo. Wuppu conci ɗin. Wuppu conci ɗin. Si mi ronki waylude ɗan jooni e hoore kuppay kun. Wuppu conci ɗin tan yeeso. Wuppu conci ɗin. Wuppu conci ɗin. Haa faala mi hirse. Wuppu conci ɗin. Accu wurin ɓannora tournevis o. No gasa mi tournete jooni hakkille ɗen ɗe wonta e leeɗe. Us. Wuppu noon. A faala mi tournevis he? Hii? Morr. No muusani ko bu'alu wonno. Hittinta mi tournevis he. Ɗi laaɓa pos. Ɗi waawa boɓi salli. Hay tan ko wonno mari ƴiye ɓuru ma. A uppay, a uppata ɗi laaɓa. A uppay laaɓa. Ka uppata laaɓa. Hi? He, he boy. Hi? A sikkutay ɗi conci laaɓi. Hannde a wuppitoto ɗi si mi maayaani. O, tanti, o. Kono oɗo boobo, ko ɗum oɗo waɗi on? Ko ɗum oɗo waɗi on, tanti? Ka woni wan sans makko? Hi? Ka woni wan sans makko? Oɗo boobo, ko ɗum oɗo waɗi on? Ko ɗum oɗo waɗi on, tanti? O wattaano ɗum ɗo wano oɗo boobo. E, ko ɗum mi waɗi on? Ko ɗum mi waɗi on si piyanon lan? Ko ɗum mi waɗi on? Ko ɗum mi waɗi on si piyanon lan? Fermoɗa haa ɓuuɓa jom. Haa ɓuuɓa jom, ɓaawa wa silippuɗo. Ka wara, wara por makko. Ko an heɓi mo? Hi? Si ko an heɓi mo, mi yanda. Yeeto lan say ko an heɓi mo. Na min heɓi mo, kono oɗo ko nene gooto jeya. Ɗo yo wadde oɗo goɗɗum waɗe lan min. Awa mi waɗay. Waɗe lan min. Awa ɗum ɗo. Si a puucinay lan. Hatti hannde. Mi anndinay on oɗo. Ko nene woni o mara, mais mo mari jaaja. Himo mari jaaja. Mi waɗanay mo kala ko o faala. Piigol oɗon ngol hatti hannde. Mi yahay hanka mi maayi, o mi yaada e mon. On jaaraama. Mi yehi. Aduna feƴƴitoyta na laahara ka. Ɗum ɗon ko min anndi na on. Awa jokku wonno ɗon. Awa satti, jiidirawen ñammewen. Oɗon hari mi paacinii mo. Ko ƴewantaa mo solon hari ɓernde am ɓuuɓiri wa silippuɗo. Ko ɗum, si o wona e nder ɗo funka conci ɗi. O wuppa e ma. Woy, juuɗe an ɗen, koyɗe an ɗen, Ibrahima nene. Ibrahima ko an woni fow an. Wata nawnanan. Ibrahima ndikkanan. Ɓernde an ɗen, Ibrahima. Ibrahima ko an woni fow an. Bébé fii Allah accu ɗum. Ibrahima. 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 Ibrahima, Ibrahima. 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 Ibrahima, tawana ɗon. Ibrahima, Ibrahima. Kore jam. Hanki noon de ko ko waɗɗa lan ɗo welal lan. Non, non, non. Na noon haldirɗen ka. Min miɗo sikkude si ko an acci heɓude client a ñantala, parce que min mi woowama a ñande. Non, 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 non. C'est-à-dire kadi ko noon faaliraɗa ɗum, hiɗe waawi sellude, ɗe waawi sellude ɗum. Min miɗo sikkude mbeɗe, ɓay ɗen jokkiti ɗe golle ɗo, so faɗi piiji ɗo wonata. Ok. Awa, awa, y a pas de problème. Si filli hakkunde, mi alani, mi monaaki. An islam wonno mi fankayno tun, mi accano hara mi wolnaali ma. Sa yi mi wolaniima ko parce que mi monaaki. Ko woni tun noon si watti ɗum ɗon haray a anndu e wayno ɗi ɗo. Awa. Lan ka suudu ga mi yalte mi hara naange ɓutte ko naange no. Way! Ay, Kadiatou! Kadiatou, mi maayi! Kadiatou, walla! Kadiatou, mi maayi! Kadiatou, mi maayi! A maayi, ɗa wolde? Kadiatou, mi maayi! Kala ko tooñango maayi! Kadiatou, walla! Kadiatou, walla! Eh, Fanki, ko ɗum waɗi? Walla ko ɗum waɗi? Yumba. Kadiatou, miñan am maayi. Honɗum? Miñan am maayi. Miñan am maayi, riilan hanki. Fanku noon o, Fanku nani. Yumba. Miñan am maayi. Fanki, Fanku, immi ara jooɗa, immi. Ono moƴƴi. Accu mi jooɗo ɗo. Awa Fanku noon. Accu mi jooɗo ɗo. Fanki, Fanku. Jooni na neene. Ina miñiraawo mo mi hoolori on. Ɓe raɗike lan kadi ka galle. Ɓe hombo raɗi ma? Ay, Alla e balɗe ɗo fof mi ala yaade école. Tanti Marama raɗike lan. Kamɓe ala neene, ala neene gooto ɓe raɗa ma? Ɓe raɗike lan. Awo debbo no boni hannde. Ɓe raɗike lan sabu miñan am. Fanku. Fanku nani? A anndi ko honno mi gerdata Kadiatou? Ko honno mi gerdata? Ko honno mi wuurirta? Jooni noon accu mi yewta ma, Fanku. A sikkude mi accirde ni? Kadiatou, Ibrahima maayani ina. Fanki, Fanku. He, si ɓe raɗike ma ka mon ton, ar ɗo woni. Miɗo ɗo min tun. A faami? Na min e goɗɗo wondi ɗo, sakko on hara o tigi déranger ma innam raɗo ma ɗo kadi. Si ɓe raɗike ma to ari wonen ɗo. Na e goreɓe ni. Hi? Ko non ɗa wullude? Mi faala janngugol Kadiatou. A janngay goy. Si ɗa faala janngude tun a jannga. Ka min mi ala janngude. Janngude aji. Awa terto. Kono kono mawɓe ma ɓe wata ma yoɓande joggu école ɓe yoɓanammi min kadi. Eyi ka. Ɗum ɗon no satti. Eyi. Min mawɗo gooto alaa yoɓande coggu lekkol. Min ko mi woni yoɓande hoore am. Min woni. Subhanallah. Aye, woni ka ko honɗum wonɗa waɗde? Parce que mi anndiraama ɗum. Mi yeeye woni jumba. Eyi, Kadiatou. Ko konko mi woni yeeyde noon, ko ɗum mi faalan kadi ya yeeyu. A suti hoore ma. Ko a yawi hoore ma. Sa ɓornike a yalti ɗo jooni, a heɓa 100 ko darko. Ila ɗo heɓi ka transport. Darnan mi fii honno? Mi gaynaali faamude. Ah, Kadiatou! Ko ɗum waɗi? Mi Kadiatou ndaaran moƴƴa dey. Est-ce que a anndi ko mbo jooɗi yeeso ma fii Alla? Jiwma. Mi regarde-moi très bien. Est-ce que a yii lan? A yii, o? He ko Jiwma goy ka école ma. Jiwma mo annduɗaa ko kanko. Min mi yeeyitotaako. Mi watta ɗum, neene am maayi, miñan am maayi, hannde ko min ɗum. A faala yaay ɓen ɓe njalan? A watta. Si ko ɗum jokkuɗaa, yilto. A watta. Si ko ɗum jokkuɗaa, yilto. Min non mi watta. Ɓay ko a goreejo a yilto. Alla sifre ko mi yarga maɗa ko ya fistana ngol. Eh, ko e ɗum mi woni koy ta yaw. O, accu ɗum. Jiwma. Accu ɗum. Ala ko mi waawa ma ɗo ɓuri ɗum. Eh, Jiwma. Dewgal sunna e farilla. Ko ɗum mi faala. Ko ɗum mi mari ka ɓernde an ɗo, sabuna fii ma weliiɗam. Ka debbo sifa ma ɗuuɗaa e aduna o. Ka debbo wakkiliiɗo, yiɗuɗo hoore mum. Ye? Hara min kadi mi heɓay dewgal. Hiɗa anndi, ko ronkuɗen, koko ñaamen, hinaa dow ko wowlen. Kadi yimɓe ɓe yiidii en. Mbaɗi. Ouais. No Gine sansata. Ko ɗo wiyata wayre tawtiri. Kono noon Allah e sansa. Allahu. Ah, kono goɗɗo fof ko yi ko wonata. Mbaɗi hanki. Min mi sikkuno plus tard wonno 22 heures, hara mi yalti kadi. Mais mi hewtan ma ɗum fii ɗi bagage. No woni problème. Alaa mi dari mi ɗumanni haa ɗum ɗo mi hendi gasi few. Aran ma noon fii ka oto. Parce que fof no ko lanceji de fii ka oto. Fii taxi ka. Fii taxi, déplacement argol ɗo. Ay tawana Allah woni. Min ñala wiɗa firti ay programme. Parce que si ɗa arde ɗo, ɗa andi, ɗa mari oto. Miɗo wawno yaade abbo ma ka aéroport. Mais mi ayni lan tun ara, mais o na lan jour mo arata. Pour moi ñanga ay na ɗe ɗo balɗe arata. Ɗa andi saare nden le no wondi e risque jemma. Fewndo ɗo lagge mum sa cippike ɗo jemma. Ko bandi tun fayde jillata. Ɓurɓe ɓe. Ɗo kono o taximètre ji men hawrindire mum. Panno mo keɓi fes. Ah, an ɗon ko travaux, a déplacé, wadde caɗo. Ouais. Ko ɗum mi taw wata mi nangue noddugo ma dérangement ko ɗum. Keytuɗo kadi ɓay mi hewti ɗo, ɓe layi daray mi konkani ɗon ha mi ronka. Malgré, même tout famuɗa. Andi ke, si ɗa gère de piiji ɗin, haray mi men ko quartier ɗo fof no tañi, no waɗi on tigi patron. Donc haray a wata ɗana, no hulɓini ha, ɓay lajina ɗo risque no woodi bandi. Si ɓe andirima tun gogndel. Si ɓe hakkillaaji ɓe warata ɓe nawa. Ay. Andi ko. Donc il faut beaucoup te méfier. Watta mo lilla, e kono quand même, on so jaki ga ko feƴƴiti ka. Alhamdulillah, yani ça va. An kadi a tampaali ko laawol? Non, alhamdulillah, an tigi ari e jam, tori kadi Allah e woto e jam kadi ko moƴƴere. Aɗa anndi duwa ka waylindirde tun hakkundeji men, nganndi yewtere tun e ɓaawo argol ngol yiide, haray moƴƴa ka. Wallahi. An ko ɗum mi tawi, yo mi yaru. Won en balɗe seeɗa tintiden kadi gokkun. Mo be annda ka piriiɗo fewti. Kono, min hanki adi yewten no jemma, c'est parce que ɗa yewti ɗa ronki, ko ɗum adi mi memmina fii. Mais, ɗo jooni, woni ŋa soƴƴen. Après, en ɓurta yewtude ko a ndaaren kadi no yaaren ka entreprise ɗon, hollindirama e golloɓe. Mi welama to kam min ndeni. Wallahi mi welama. Si a walli en e ñaami ara no moƴƴi. Non, ɓe gayna jonde. Parce que ko gonga, takka mo woni ko ɗon kene ɗo kadi no wuli few. Ye? Allah. Addi fewndo mango. Mango on kadi sa ñaami ɗo a ngulete vrai. Fewndo mango no fewndi gaara. Ko yaada wa yakka ni. Andi a faala ko bingol lan fiwata mi ñaama. Mi ñaamay. Ok. Ala waɗe ɗum. Nan. Haadi, haadi, haadi. Hannde nde yiyaala, hannde a yiyataala. Accu sama kadi. Yaltuɗo. Ye, en mbayɗa foofi. Ko ɓe foofuɗa. Hay si ko min mi nangete. Ari ko waɗa. Ye, ko foofere ma ɗum. Ɓuy foofuɗa. Ara noon ko min mi nangete. Hannde ko jour de puyndamu. Ko dernier jour ni. Eyo, dernier jour. Hannde ko en puyɓe simple en gollaali. Enen noon hannde ko ñaamata. Si tawi ko woduɗi ɗin honɗe ñaamude, ara enen e Barsigi. Eyo, dernier jour. Oy. Min kam mooragol, mi wawi mooraade ɗum waɗi duuɓi tati. Mi alaa mooraade. An kadi noon a alaa fembaade. Mi anndi an a doomata ñiiri paykoy. Ɓe inna gorko o wara waare ko dooma o ñiiri ɗi. An noon a doomanta lan. Alhamdulillahi. Hakkunde en Alla ɓe ɓe mara waare no sonji. Parce que ɓe doomay trop. Ka. Hannde noon. Hannde ko tawi ɗiɗa a doomay, mais ko rewaare seeɗa. Hannde debbo heɓata waare, sina ɗum jama hulay o. Ka. Mais ɓay noon a heɓani en lanni. Haadi anndi kono mi faala. Mi faala, yen fodindir. Aduna anndantaako. Min mawɓe am ɓe. Ɓe yiɗaa lan. Ko ɗum ɗo innetee, ɗum ɗo hinaa giggol. Ɓiɗɗo ma si yalti a contrôlataa mo. A tefa a ƴeewa annda on to woni. E wondi wona ko ko wondude nga waɗa lan ko boni. Mi faala kadi ya fodan parce que ɓe inna gorko holnaaki. Mi faala ya fodan. Faala ya fodan. Ɓay, da renti hannde no mi wayno. Si a janfike lan moƴƴanaa lan. Fodan a janfotaako lan, min kadi mi fodete mi janfotaako. Ñande mi janfi ma. Otowal ma ngal mi woni ngal gollirde. Si mi ƴeewi e maggal, yo ngal wonu sabbu am. Mi janfotaako ma aduna e laakara. Kono yandi, wata janfo lan. Yandi, wata janfo lan. Ñande min kadi, mi janfi ma. Hiɗa anndi golle an ko ƴawnugo yimɓe e oto. Si mi janfike ma, haray Alla yo otooje ɗe ƴawa e hoore, hara hana hay gootal. Bari. Oui. An kadi, sor sarade no ɗuuɗi ka ma ɗo trop. Billahi, ɓe locataire ɓe ɗo, mi ndaara no mi yaltinira ɓe. Non, na yaltinɓe de ko Non, min fam, hay mi yewti ɗo golle, mi heɓata ka mi ɗaano. Pagaye mo ɓe wondi ɗon, ente, hannde kadi mi accitay losingol o mari. Célibataire tun, mi losinde. Parce que ko célibataire jo, a waalto ɗaanoɗa, si kan kadi mo yalta programme ji makko. Ayi. Bon, Bari. Ouais. Ka tigi tigi. Mi faalaama jombude. Ah, alhamdulillah. Mi faalaama jombude, et puis kadi, bureau am ɓe fof ɓe jokki lan yo mi waɗ feere mi jomba. Ouais, e kanko foofaango adorɗaa lan. Anndi ko fewndaa ɗo? Depuis neeɓi ɗo anndaa jombugol. Anndi goɗɗo, ko retardata fii jombugol, ko si tawi a alaa moyen. Ouais. Mais si ɗa mari tun, ko heɓa, ko liɓa dépense. Jombu. Ouais. Janndidaa e ɓiɓɓe ma. Mi sayi woɓɓe no ɗo, ɓiɓɓe maɓɓe nafataa ɓe haa ɓe maaya. Ko parce que ɓe acca woni haa ɓe nawya si ɓe jomba. Goonga de. Tawa ɓiɗɗo ma on ɗo ya, ɗo yo waawu nafude ma goɗɗum. Tawa naw yoɓɓe ñan ɗo hara ma ko tuma maayɗa o karba karba na kan kadi. So heɓa, no, ko woɓɓe ɗo nafata na an. Non, non, ko goonga. Ayi. Ɗo jombugol ka o fewndo ka fewnduɗen ɗo, c'est très important. Ko ɗum on non, parce que anndi ɗo jooni. Affaire dewgal ɗo, ko goonga, mais anndi jiwɓe hannde ka. Ouais. Non, ɗum ɗon kadi. Ɗa yiya ɗo jiwo. Oui. Hara mo dari, mo laba, maƴa tun ma, mais ɓay parti gambol anndugol ka. Ouais. Min mi lanndo. Si tawi an kadi annda goɗɗo quoi. Ɗum ɗon kadi. Ɓe liifi. Lan mari cousine jo. Miñiraawo an quoi. Ɓe inna mo Zeynab. A faami? Ko Belgique mo woni. Donc, si ɗa faala, miɗo waawa ma mokkude sans problème. Belgique o. Belgique. On non sa joom mo problème ala. Mais non est-ce que non pium gotum? Parce que baɗa andi aray kanko peut-être ko ton on janɗi. E kadi min andira parce que andi waɗi no metti sifa andi quoi, mi anda système makko, mais min on ɗo iɗa andi système an o. No wona ara ɗa yiɗal lam, ɗa yiɗal lam no moƴƴa. Mais kanko est-ce que ɗa tañini ara comportement makko hara no ɗum andi? Andi ni. Ko nga ɓeya na ɓeyngu ɗaɓɓete, ko esiraɓe ɓen ɗaɓɓete. A faami? Ouais. Donc min, minen famille amen fof, yimɓe ɓen ha goɗɗo jombaka ton o serta. Min ala ɗum. Kala jombaɗo, ka o naati ɗon, ko ɗon o mayata. Est-ce que tu vois? Donc sa heɓi ma, heɓi ɓeyngu. Minen ton ko mawɓe ɓen laami ɓiɓɓe ɓen, na ɓiɓɓe ɓen laami mawɓe ɓen quoi. Donc si woni amen hokkima. Kono andi noon no dansire ni mbaɗi. Parce que hande kadi andi. No andi hande kadi na fewndi ɗo. Jiwo. Hay so ko ɓiɗɗo ma, affaire dewgal, no duwa mo noddugol lanɗo, est-ce que himo yiɗi? Parce que andi, kono toon yimɓe ɓen faamaali, aduna no woni e yargol noon, ko ɗum ɗo woni e sannude piiji buy. A faami? Sa e gande ɗen ɓaawo ɗo, e gande ɗen jooni, no seedi seeɗa ko honno, ko tawde, e ɗuma opportunité je ɓikke pour ko renforce, ko ɓeydina anndingol jama on, ko ɓe waawano anndugol. A faami? Donc, ɗum noon fof no trompe, kono malgré ɓa haaliri noon, min ko mi faala, jooni toujours, ɗum noon, e yewtidana e fii mum kadi moƴƴa, ɓeydi analyse ngol moƴƴa. Aran kadi a noddima o yewti. Ok, anndi ɗum ɗon ko mi aadaran ma noon, c'est pas parce que minen min forsa e on tigi. Minen ko woni ka famille amen, ko honno min hokkirta goɗɗo. Si a ari, min wondiri ma jooni, ayn, jooni ini no faala ma, ɓe no, ayni ɗa faala mo ka. Awa si a yahi a artata, ko an ini no faala. Donc a waddo yon wo ko yon gère entre mon tun, kono ɗo jomba hande serta janngo minen ɗum ala ton. Une fois min jonnima konngol ngol, aray langi. Ko ɗum si mi wi'uma, ko esiraaɓe ɗaɓɓete na ɓen. An ka fewnɗa ɗo ni, Allah waɗino baabe ma feƴƴini. Ni, ni, ni ko an ɗo a jombude fewndo ɗo fii ka wallito bureau ma. Way, ɗum kadi. Ay, a faami? Ay, noon ko ɗum min ni, ko ɗum ko yewta o heɓirta, on tigi heɓirta hakke. A faami? Way. Ɗon noon ko proposition moƴƴo, ɗon ko problème alaa. E Allah ɓeyden moƴƴinande. Allahumma amin. Jooni no mbaɗa anndi an, kama ɗo, goɗɗo ka ranɗano to ɗo ñalama, mi annda so tawi mi yahata ka ma ceerno maaji to. Mi wonna toon haa kikiɗe. Kisa ok. Min yewɗa mi yewta jooni Messenger, a faami? Ndaara si mo connecti ɗo. Moi, mo Facebook. Kadi embouteillage o ɗo trop. Min ndaari ɓe ɗumannoɗi, si ɓe régla ɗi fosse ji majji, yimɓe ɓen soñoto. Moƴƴa. Ko ɗum faydi kam no metti fii ha. Sobeɗo, minen min annda o kono ɓe wayi. A waɗay luwa haron ka, sa inniyata ɓe hengu ɓe monano ma. So ɓe hengi ɓe watta wargol ko ɓe. Hakke, hakke de. Koko mi yiyaali Lamita ga haa hannde Konakiri ɗo. Mi wiyata wawata wonde kono hari mi yiyaali ɗum ɗo. Fiyo ɗum. Debbo no dogina taxi. Hari mi yiyaali ɗum. Ko ɗaɓɓere ni fof no ɗum waɗa. Woni gorko woni debbo. Fof no ɗum waɗa. Hannde ka aduna ko surtout Conakry ka. Conakry fewni ɗo fof no ɗum waɗa. Taxi na fi gorko tun. Ƴenne lan mbuuɗi an nin mi yana. No, wakkina nani. Attends, hein, s'il te plaît. Fi Allah, accu hakke, jonna numéro ma on nani. Fiyo ɗum. No anndi, affaire taxi on, chaque fois elle a besoin de déplacement, mais an on no mairie ma ɗo ni, min aden debbo courage ɗo no welanan quoi. Ok, eno ngal ɗo. Mi noddete nani. Mi noddete, franchement, du courage. C'est comme ça. Maître, min lan awjini hitti fi Allah itta lan ɗo. Yaafano lan nan e yahay jooni ko hammi gayna ɗo. Non, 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 depuis danuɗa lan ɗo na hannde ko buuɗi mon yoɓude, sina no mi jippo kawto ma. Muññano lan de, muñño ko gonga tigi no satti. Jooni grand, merci. Ah, c'est comme ça. La vie, c'est comme ça. En mara choix e o aduna quoi. Kala ko goɗɗo yii ko ɗum noon o watta. Debbo no duwa waawde ɗi fof. Aduna on ko noon. Ko kala e waɗi ko waawi. Sina ɗum min kadi eɗe golle ɗo. Sonfonia, Sonfonia. Sonfonia, Sonfonia. Smanteri, Sonfonia. Sonfonia, Sonfonia. Ofa, ofa, ofa. Smanteri, Sonfonia, une place, une place. Voilà, voilà. Ok, pas de problème. Là où les taxis là sont garés là. Ok, ok. ndiyan e ɗum. Ndiyan alaa. Ay, ngol ɗumawol, ngol fiiɗol embouteillage, ngol ko lan. Ngol soññude lan moƴƴa. Gollu ko gollata ko. Hannde kadi ko ɗum. Ah, o gine no mi wala. Ay, ngol. Ay, ngol. O soññi lan moƴƴa. O soññi lan. E ɗee ɗo balɗe fof ko fii ngol. O soññi lan. Ɓe kam pes ɗum no moƴƴa de, a faami. Ɓaato ka yaata wartoɗaa ɗo. Allah woni ɗo. Mi ɗaɓɓitiima nder suudu ndun fof, jaka ɗa darii ɗo. Ko non ɗa adde ɗo? Ah, mi anndi a yiyata. Si tawi an a ɗaɓɓitira nder cour on yaaji, da rokki la yi'ude ba. Nder suudu ndun fof, ko ɗo mi sakkiti. Makko ba fenata. O min on ɗaɓɓitiima nder suudu ndun ga fof mi yaali. Ko ɗo mi tawno. Donc a faala nden ɗo na ka nder terrain mon ka tawa. Anndi noon an kadi, miɗo yiɗi pulal ngal a yeggitoy ngal Sénégal ɗo, kono jaka. Non, non, non. Mbari. Needi ndi jattal jeeya. Mbari. Réellement, himo ƴettude passage, hino ƴawde, hino tuppo, mi tawi no feƴƴiti mi e hoore nden. Kono henani la jaka tampere an tan ñeñal. O waɗ anndi min, mi nanno mawɓe goo no wiya, wo Lagine ɗo, États-Unis, e Makka. Piiji no waɗa toon. Wo si a ari Lagine ɗo, piiji ɗi yiyata Lagine ɗo ɗi. A yiiti sifa ɗi wo tuma artuɗa kadi Lagine. Makka kadi piiji ɗi, si a yahi Makka, ko yiyata Makka ko, a yiiti sifa ɗum ɗon wo tuma yaytuɗa Makka. États-Unis kadi ko noon wayi. A faami? Lagine ɗo, piiji ɗi fof a yiyay. Ta ɗum surprendre. Kono mbari. Ɓe na fenani. Faami. Jooni noon ko ɗum adoranayiɗaa lan. Jooni noon ɗa inde lan. Ɗon no mi wa no a yanngoto etoɗaa rewete ɗen fof fii a yii mo. Hay taxi sina goɗɗo debbo won ton a ƴawata. Anndi yiide ngal ngal no seedi. Ya ƴettu mo darnaa mo fii yo yewtu ko faalaɗaa e yi'ugol mo, ma e ƴettugol contact makko no seedi. Ɗum ɗon ara mi ƴetti, mi anndaa si mi noddaa mo ɗo o décroché, malgré non o décroché lan de. A faami? Donc min ko ndaarugol mi ñeññina, si tawi o waawa heɓude temps, o betara men toujours. Men ɗumana to men cause, et puis kadi hannden kadi koye kala ka mi yaata. Ɗa ɗon taw ko taxi o doginta. Ko ɗon hulɓinɗaa lan fii ma. Parce que kala debbo mo yiɗaa no waɗa golle gorko, an no waɗa e golle gorko fof. Debbo mo yiɗaa no dogina taxi o, ko bandi. O fiimay, o yaray. No gasa ñan sugu ɓen woɓɓe déplacé ɓe yaada e mum ka hôtel. Ɓe inna ko déplacement fii no ɓe yewtira, ma ko naɓugol bagage nokku goo, ɓe yaha, ɓe yaha, ɓe waɗa piiji bonɗi. Non, min si a jaɓanii lan, ɓay mi wolanii ma ko Isra ɓe ɗaɓɓete naa ɓe Faama. Écoute, abbo mo Min ka boni min fotti, parce que min fotta mo wadde ko boni, ko e golle makko min fotti. Kono ko taxi yiɗaa mo dogina ka. Hari golle lanni. Taxi ko golle debbo, dogingol taxi. Hey, mi wonantaama ka bonanta. Min si a jaɓi, si tawi ko enen ɗo dey jokkondirta haa mariage ma on gasa, ko cousine an jombata. Si a wiina ɗum, jokku laawol ma, mi jokka laawol am. Haray ko ɗum. Waɗo mo ama wolande. Parce que mi waawata daraade, mi Aɗa waawi tooñude goɗɗo mo annda. Anndi ko ɗum, ko sifa mon fof jooɗoto bonna innde goɗɗo. Hara on tigi na on système ɗon. Jooni noon so o fiimayno, so o yarayno, so o walay waɗde piiji gono toon. A ƴetti boneeji makko ɗin, c'est ça. Min gasi, min hay so o waɗay ɗum fof, yo Allah wallan si min jombi mo jooni. Si tawi mi anndi mo e mum, mi katata o accita. Mbete Allah winndana lan baraaji. Cousine, cousine. Ok, en fait, monsieur Dramé, monsieur Dramé, a dilli ko. Tawi mo wata jogo ari, ara mi kadi hande moɗon. En fait, monsieur Baylo, vraiment, j'ai du mal à digérer, mais il a fallu que je vienne. Évidemment. Allô? Mbuuɗi, tawa ƴettude ko a 5 millions o, ƴettuno maintenant e fii conteneur ko mi haalano ma fii mum kon. Ɓen ɗon illa wonde patron, a faami. E rewa eɗen jooni waɗen contrôle. Voilà. Ouais, merci. Bon, en fait, mi tawi ma mi ara mi yewta ko moɗon. Mi haala na fii jundugol haala, waɗɗon fii Allah, wota mi wiɗo moɗon. Yandi, muñono ɗo mi ko mi waɗi kon ga. Min rano tum, haa ɗum ɗo heɓinmi. Miɗa yiɗi ko mi gollidata ɗum e moɗon. Miɗa yiɗi gollal ngol. A anndi haray ko muño, yandi hay son fiya, ɓeyngural nden fof hannde. On yurmi. C'est vrai. Yurmi billah. C'est vrai. Non. Wona tagi gono haala. Ɗon anndi, Pullo Fuuta wiyay, ko batte fakkere moƴƴude wattete. En golli il y a longtemps, on a travaillé ensemble. Mais tigi tigi on, ko fiiruki wombete. Ko sabu moƴƴo, waɗata goɗɗo waɗa hunde moƴƴere. On faami? Mais naka golle ɗen ko mettata lan. Mais en gollidi haa mi ndaari mi tawi kono no waawi fowtaade taw quoi. O nawyi golle fewniɗe ɗen kadi fewno ɗo. O wata lan gollande ɗen ɗon no mi faalira non quoi. Monsieur Bari, ilande ma hannde. No faalira ɗon non yo mi golla ma mi gollira ɗon. Mi waɗe fii Allah e Nelaaɗo. Woto miijito ko feƴƴi ko. Miijite hannde fewndo ko woni ɗon hannde. Yurminee lan. Accu mi gollida e mooɗon, sabu na miɗa yiɗi gollidugol e mooɗon. Kala si ɗon faala haray ko honto faala e entreprise on ɓurte nantirde yimɓe ɓuri ko woni ɗo, mi wakkilo ko mi waɗa. C'est-à-dire, je donne corps et âme. Yandi fii Allah. Woto miijito. Mi faami, mi faami non ko, mais porto ɓe no wi. Si a faala ya avenir ma moƴƴu, a miijoto fii ka feƴƴi kon, e ka fewndi kon, fii ko arata kon yo moƴƴu. Ok, d'accord. O woɗi ɗo moƴƴa, mais moi, ko mi hakkunde mon ɗo nani ɗo kon. Ko gonga ala mo bonnata kalla. Faami. Mais si woni ya goɗɗo bonni, o wi'i ya yaafo, peut-être haray faami mo moƴƴa. A faami. Haray ko no gasa, mi annda hakkundeji mon no wonna haray ko goo on ni. A wi'i ya muñño, jooni min ko mi yiɗo muñño, ndaara posture jonna. Wonno, peut-être so tawi ko makko hakkille ɓeyda e moƴƴugol yeeso. Anndande oɗo ko wonɗo, ko mokkata, mo anndi ko bonanta mo, mo anndi ko moƴƴanta mo. Mais ara o yehi o miijiti kam, o anndi ko waɗi kon ɗo, ko ɗum ɗo ko bonanta mo. Bravo. Wona sago. Je vous rappelle juste 5 minutes là, je suis en situation de, ok. Wona yeddugol ma quoi, mais poste taw fii mo waɗe wonde ɗo fii mum on. Ay goɗɗo o kippi non non taw déjà. Anndi affaire entreprise. Ɗo yaay tuta goɗɗo a tawa ɓuri on tan no waɗinani poste. Ɗo ɗa iwa e ɗum mandere, o iwa waɗa goɗɗo place. Parce que goɗɗo taw ndeɗa gollida e makko, ko si rentabilité no woodi. Bari, bari. Toujours mi nani ko wiɗa kon, kono ɓe inni o mo yamgoɗuɗa no wawi waade wo. Si a heɓiti kadi keso, gasa, mo yamgoɗuɗa on ko feggori ɗon kon fof ko ɗo e o kesoɗa kadi rewde ɗum ɗon fof. Haray fof ɗum sa panji tan, donc min ko mi ɓay ko fewnoji waɗi, muñño quoi. Tigi tigi o haray, on ɗa yewtere mon nde weli lamraɗo mon. Yeddene la monsieur Faye. Allô? Désormais. Allô? Naam. Kala ko tawata mi waawa waɗande e yewtere on seeɗa quoi, si mi gayni on sa mi ƴette garanti. Yo Allah dandu, mais hay si waɗoyi, je répondrai. Ok, awa. Kono yo ɓe muñño, ɓe anndita fii am. Bonantamo Allah. Saka no jawma. Wo sa yii daande bee mo ne ɓuuti, wota lanndo si tawi ko soobee ɓuuti, wonaa men sama kan. Sa mi ari hannde mi fewti e makko, tigi tigi mi yeetike mo. Yo anndu mi amin. Ko heɓi min ko ko yo. Vraiment, vraiment. Fii tan mi yedde. Non, anndi aduna ko sabu laata ko sabu. A faami. Donc, sabu ɓuri carte d'identité. Ça, c'est vrai. Mo innima sabu en mbuuɗi nayi, ko nder ala o annda. Kala ko sabu bonɗo e ɗum ɗo. Awa, a faami. Joni ko fii Allah mum. Donc, mi faami e ka wiɗa ko. Parce que koye noon gollude watama e fof kam moƴƴanta en, kono gasa yewtere fii. Faami. Mi ɗaɓɓana e poste ɗon ka entreprise, ko ɓe golla, mais waɗa poste kan, on ɗon o waɗama récupéré, la vérité, les bonnes. Ça, c'est clair. C'est bon. Ok, bon. C'est bon. Il va falloir que le lundi, vous venez, on va essayer de gérer. Vraiment, je suis content d'abord. Je suis content, monsieur. Alors, vous pouvez compter sur moi. Si Allahu Lamɗo on jaɓi, kala ko wiɗon lan mi waɗa, mi waɗa. Soit matinal o lundi. Il n'y a pas de problème, je serai là. Dès après, n'est-ce pas, la prière, n'est-ce pas, je serai là aussi. Et vraiment, je suis très, très content. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Vraiment, je suis très, très content. Merci, hein. Mi yetti camarade mon. Monsieur, merci beaucoup. Ala titi mi yetti ke sala jetta na yewtina. Merci beaucoup. D'accord. va? Mi neeɓi ne. A neeɓi moƴƴa noon ka. Non, moƴƴo quoi. Safi kono mi miijitori fii ma o mi ngalli. Faami. Donc jooni ko mi faala. No woodi ko mi faala yewtu seeɗa. Honno? No woodi ko mi faala yewtu seeɗa. Honno nde? Saga nga koolay ɗo quoi. Kooɗen ɗo. Parce que. Patron ko wiɗo wo ko mi Ça, c'est bien ça. Bon. Acca kede mi lanndo ma. Anndi quand même lan déplace dema mi yi kadi ɗa wakkili haala haabude golle ɗe. Cumba, a faami? Ça fait ko ɗum ɗo woni debbo. A faami? Donc, est-ce que Jumba, hiɗa jomba ka a jombaka? Mi jombaka kono lan fiancé. Bon, Jumba. Mi yi'ima. Anndi hina ngari to yiɗirta goɗɗo. Hina darnde to yiɗirta goɗɗo. A faami? Wo, mo heɓi jikku moƴƴo, mo heɓi ɓernde. Ça fait sa nani ɓernde, hara na ɓernde tiirdeteende ma sonjideteende, mais mo heɓi ɓernde gollaynde, surtout ɓiɗɗo debbo. Si a katake haa jombi on ɗon anndu haray, a heɓi jannge ɓuttu ka galle ma. A faami? Sa yi debbo wawɗo sifa ɗi piiji ɗo fof. Min mi wona en personne, depuis anndindirɗen. Gasa mi haalnal ma entreprise ɗi mi mari ɗin Conakry ɗo. A faami? Parce que anndi peut-être so tawi ɗum première fois ni mi expliquana ma, min ma hila jogiti ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, sikka ko manti. Mbaɗa anndi enen Guinéen ko ɗum noon anndira ɗen. A yiyay goɗɗo ka tigi tigi hara ko gatal weƴƴitata waalo, kono so fotti ka yaasi, si a lanndike mo, mo wama yetade ko kanko darno étage ɗo. Ɓeylo o mo no faala goɗɗum, o watta e hoore makko ley so o heɓa goɗɗum. A faami? Avant que sagande entreprise an ɗo, min ɗo mi décidi ɗi fof majji mi hollete ɗi. Bien sûr, ɗum ɗo, o métier ma ɗo, ko métier wonduɗo e garantie jokkuɗa, parce que a jokka piwum, kun ɗon ko wonanama sabu ka sikkano. Mais kadi a weliri lan, fi Allah e Nelaaɗo, fi affaire dewgal. Jombala, min ni lan fiança grand, si tawi hina fi déplacement o, min ko ɗum ɗo lan hawjini. Kono si yargo noddam e jero jero, min wala ɗum de. Oui, allô Ibrahim. Oh, non. Mi fokkutuno yango 10 000 euros on ɗa. Kono ɓa anndi embouteillage ɗi no ɗuuɗi, hila ronkini sago an jooni. Mi faala ya accu bimbi. Dawa ara ka suudu. O kadi ka benoal ngal ɗa e karunkum mi yewti. Fo mum ko arta dédouanement on. Ɓe wi o ɓe wawi lan accande 100 millions. A faami? Ko ɗum ɗon noon mi faala jooni, ya muño janngo bimbi subaka si Allah jaɓi taw daw tawa lan ka suudu. Parce que hannde mi lanni ronkude. Awa, awa. Kono mi wiirma ɗum. Sago an, a accayno faamodire ngon partout. Ɓay min ko wakkilare ma nde mi yi'i fii ma weli lan few, affaire dewgal sunna e farilla. A faami? Ko ɗum waɗi? Jooni mi yawta, parce que lan e golle lan hawjini moƴƴa. Déplacement on ko jeli? Ko 50 000. Eh? Ko min ni on ko 50 000. C'est bon, mi hokkima. Mi hokkima fes. Nani, min ɓay tun hiɗa wakkili, min ade wakkili ɗo hino wela lan ko laaɓi pos. On hokki lan? Mi hokkima. Bonne chance, wakkilo nani. Hannde ko yimɓe traite ɓe tun mi fotti e mum. Ayi ko heɓi ko. So ɓe fof. La hannde ɓe laali de few. Hannde mi annda ko no hirtorto ɗen ɓe. Hannde ay coggu cigarette mi heɓaali. Kanko fi cigarette ma fi ma. Hannde ko ɗiɗo mi heɓi. Jooni noon ko onon ni ngirrude ɗo. Jooni ƴetten ɗo ɗuma honno? Un, deux, trois, quatre, cinq. Jeeɗiɗi. Jumba! Jumba e! Ko ɗum waɗi? Jogitiiɗi ɗo. Ɗo ko recette toon ni. Jumba, ko ɗum ɗon sotten ɗo ko ñaamen, parce que eno ɗi ko fof ni. Bébé, ɗa anndi ko ɗum, moosi mo walla goɗɗum. Mal surprise mo walla ɗum. Haal. Moosi noon tan wiya. Kono hannde ɗa froid ni la ndaari he. Ko ɗum waɗi? Haali ko faalɗaa lan haalande. E mo joyi. Mi woni prêt fii e jombidir bébé. Prêt fii honno? Bébé, mi woni prêt fii e jombidir bébé. Woni prêt, woni. Min mi woni prêt yo jombindir. Ka ko ɗum haalde. A woni prêt fii en jombindir. Kono mi lanndo ma piiji ɗiɗi pet haali. Répondaaɗi. Lannditoɗaa hedditiiɗi ɗin kadi, ɓe wallita ma. Mi salaaki a jomba. Hari a hulɓinii la. Hay sa hulaali. Boy. E yango di ka. Ko a giɗo an ka. Mais piiji ɗiɗi mi lanndoto ma. Répondaaɗi. Giggol ngol yaltiri ka fenêtre. Jawdi ndi yaltiri ka dambugal. Jooni non ka fenêtre mi yaltirta ka dambugal. O mariage ko honto waɗi ɗum? Ley ɗo. E jaka ɗo nodda pion. Wallahi mi welama. Joni ay so ƴi joni. Wallahi mi weli. Ko honɗum? Yaltini lan golle hannde marama. Mon boni.